now. When I show big like that, you know what we say? Dental art. Dental bad. Kando Pulaar chongal lachi mbarondi. Chongal lachi mbewa. Water fight lachi mbarondi e lachi mbewa. Chongal lachi mbewa. Mbabba ngirja. Cheleng, dago cheleng. Cheleng, yumani bunyine, kelle dohe nalen cheleng. Bade hakilaj mondon toli wadde yettode. Ah noko agva pusma hen. Walla wayna komiti mo rapportani jomu wantana fi. Tuballo malaha, tuballo yanara me anka dedan. Tawi ama yettode mambeli bro afuntama. Awino double album on hande fofa mumti. Double album sign. Mine deshe zo min jobi dum. E digo décision Padros holake albuma ƴetti gommum fompi momti des kam haaɓi rumti alzo tampi woppi mano join di pure hambia de pesami Join jana karle rappeur join wawa carton de su lewru mayi medo hubi gros bedo so gasi mi écrasé piéton mambu rap maye tagita way kirikou S2J Entertainment S2J go mixage wak poupée télétoon mon biɗo rimuji rap fo ɓofti e haali a feni a semti ko gong mi ɓofti rimuji feni a semti petit o boy wonde hakkille mon no on don 11 mai 1er janvier pondume 11 mai rap pamiri do soyna ganda kala mo opani soyno yede mi nanno mama hardcore nder fi yummo ala dum ala hen Ngal wawa rappude hangal wasa ƴattade. Jaɗo hane yetto andu lammirama. haydaron mbawa e yam Moɗon terodire sukaɓe fiji ko gueɗe jahani. advice nan suudi cité mixa mi heƴane mon hay goto mista Holto double album soyna yarete. buzz beat a bonni ka fewndani a yari kosam da fendani kosam makko mo fendi ɗam lammata kosamam hay gotanda to cippunu Kosamani selbi gongol sada fenda waynomi. Kolam saɗa sohli modduɗam. Kapi slave anka king me ko holtol. Oh yeah. Est-ce que raprim hay goro famara. rapri mi hoore mum boy wona crédible Si wiɗo raprim ko minen. Rapim ko onon wadde wonti concours dot. Absent somo rapper ele advisor. Wiyade nande monu mettini tawar ko mawni liggaki. eyo bitch OG hande jango chiki Chiki ba. dogo gurel umar li fokkumi flic Rapim ko gada meru. Uray visa bi nyango. tongudi bandi bandu mer sa yiɗi wat ɓandu meru walla gaɗo ɓol yo pour mbatte courant koko masma visa bi a memi bamma gorko hewara goyta no mi waytotako man suur hoore ma fiyumma Mawɗo ƴettiɗo sukaɓe fo elminama. mi nandane mon Woto toñ hip hop meccal ma ko bandiyagal. MC modi lawol ngol ene juuti koyɗe ma ene purdare foti ɗum sembude Manami ebe debo kila moƴƴu ɓe gasani. alle kam e debbo wondi fof ko selbude Wonde fake j'espère que raɓata. Wonde ve woni ko rabata. bullshit bilay wallahi wona rappeur comme boy de sift them leave them meda kiff them Kadje moƴƴani ɗo ala ko haali tuy. Afrika wawa yaade taw koye mon ɓe jakori. Dambe nerva. jaltina var sa pari me forma e règlement FIFA Football mbedde ko wondi hen règlement FIFA. Jabe ko rap shit lami. Fuck this shit. Komi defi mo afe shit ala e mon mo nyamata. Hey Mr Shit mo poɗɗa yoɓatma clip ma. Pindinam ko har. Sa findini harde ma ɓeydo heydo. Komi sara khulle na nyow fulbe. Ko en to haala soninke Pulaar rap ala affaire de communauté. As the best of flow jingoni. Walla rendinat. Flow jamin hay so min ƴagginani. Then you advise go lari. Ar haal ko beleɗa min balluma ane équipe ma. True vision wana gong. Hal ko belda wana bong. So rapper anda ka mawnum ko yino mangana. So wimi annaɓe ɓe mettina. Yawi yufde boy kapiti ko chips uji nyamara. fuck babali fuck DJ Laus mi wona MC ji ñoolaɗi ɗi yanoɓe DJ ji ɗi chroniqueur uji ɗi dami ni do yahata faat Wadde jen var. yetake telma sa eki barhol jeeɓowo ma Allah wawi wadde. ko Allah wawi wadde cons heewa yimɓe absena buumi ñam ɓanduma hokkani flow wullu rap mi nan Min ɓe bippi ko kewɗe crédit. Arabi komi pullo Samba ka. Samba ka mi yanima raw e lamba ka. gaddornim butel god beta jean o ka uso taw a jontirima walla so mesira jam gañi So yimɓe beta din.
kono ɓuri sohlude betadine men samba ga e funere mum ɗum wona classe gon mo koye jangguindemo rap aɗa famdiri jangguinde mi rap neldu pic neldu pen garami dajma turel raha dajata Fouti weli min gaddori kalbe kewde kabbe ƴeyi fuurade kalɓe kanjara sikki addi haalis ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi sa ñoƴƴi mbawa naddi Ti Allah mo walli mo tampa